صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في أحكام القسامة. دمبغال في نياوجي ووندور قسامة لندو كنون ووندوجي كنو ونا ووندور دمفو إن أندي كهندو وني كفاندا إندي ووندور دو. القسامة لغة اسم مصدر قولهم أقسم إقساما وقسامة. قول كونغول ويتين قول القسامة كهال عرب كو اسم مصدر مصدر وني دأجر حالا كان دأجر كونغول كا من نحو بين بصرف بين hibe yeddondiri kongol be kongol bundu mundum ani dajjere nden tigi ado wadde cialdi cialdi ko hondu wonno dajjere nden wobbe enni dajjere nden ko masdar on sayni al qawlu kongol al qatlu wargo rundo woni bundundu moni bindere den joni non yawawi sekude don itta don piji buy itta don tawfilu madi sayni joni ka darbu inna daraba aseki asorti antengon seda fiilu madi yalti towna seda kadi yalti na don fiilu mudari yadribu يالتنارون في الأمر اضرب يالتنارون اسم الفاعل الضارب يالتنا اسم المفعول المضروب يالتنارون اسم الآلة المضرب بير كونكون يالتنارون اسم الزمان المضرب نواون اسم المكان نواون اسم الزمان كبيته اما نكر كبيته دو ما فوندو كبيته دو وبغوي بوندو تيغي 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 كفيلوم كفيلو ماضيون كو نوني دا يرنن لاسليون كو ضربا ايتا دون نو فيلو ماضي يضرب ايتا دون في الامر اضرب أدى اسم الفاعل الضارب اسم المفعول المضروب اسم الآلة مضرب اسم الزمان والمكان المضرب أدى نم مصدر الضرب وعلى كل إنه ويرا ودون نو عند كونغول كو هيوي كو كونغول العرب هاري نو ماري كو سيكتي تون بيوي بوس إتي انغول كونغول دون ودو غساما ويكو اسم مصدر من قولهم دونك ايتا كو كونغول مابه اقسما ووندي اقسما ووندوغول وغسامتا سافالا ان اقسما سافالا وي اقسامتا اي سانداري كو دون فيري حلف حلفا ووندي ووندوره دون دو وني لاسلو كونغونغول كحال عرب كو ووندوغول ساوي أقسم إحلف كوغوتو ووندي والمراد بها هنا الأيمان كفاندا إن قول كونغول دو القسامة كفاندا دو ونا ووندوري ووندوري كووندو جيبوس مو بندراد أي أيمان مكررة كووندو جيفل فل ناد واتيدي لابي بوي في دعوة قتل ما أصومين كو واتا سابو دين ووندو جي ووندو كادي كو سابو ولتان دي ما ند تغل في ورنغو مجيجا مرينا هوا في وطدان هبه وطدان وره كو ستاوي غطر محاناكا وره شريعون تنغي ورغل
si on warama tawi andaka wardo on tigi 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 kon no sikkita fayda honduno yayi ha en bitugade e makko mandeji no wodi holludi wonde ko odo kono fellitata ko ko dum be innata allawthu allawth ko dalil ghayru kafi yino ko dalil kono yonata kono nandi non fi timmin tinnu gol dum dum ha heba dole nyaawore mahe e hore mudum be wondoje iwra e sibbe o warado be wonda watto non e o dalil mutimma haray yoni ko nyaawire misal mu goddo o felle ma o tufe are tawe hino ka wali e mo piti piti nade ono ma yali taw e ene hida andi ko hombo amadu o inna hi similuti e dun do ko kari wadi dun nan inna ngawa o maya do tama usembi wonde o tonyali o ko wadi si ay ha hewti goddo andi ko mayowo karan o wakkilota tonyugol goddo kono tama uhun no ton no wawi goddo go no ton himo monanino o himo falayo o mayu kun urunko hebude chorfu joni non goddo fellimo anda ko hombo fino yo uko oda e problem on kango kadi ware o hebi occasion o ina ko kari don no don telen wano ay ko 5% no wawi ihtimal o tonyumo ko ngaygo wonno hakkunde makko em kambe no be golluduno o yanyami mo jawdi mako be baba goto be no ma be jamuduno jiwo o da fadi o da hebi sifar no wodi hara konnago no hakkunde mabbe to o itto mo don mone no wodi wado be no hakkitande mabbe ala fiibe mayde be wakkili don ittu gol mone lorrugol don goddo sibe maya bay on don no gasahun kun don no gasahun no don wiyata ke 100% ko woli kon ko gonga kon non hebi laus yani dalil muto yi do timmude hebi ke si en tokko yi don si be makko be wakila gol wonda wondoje chapande joy aga hore do ngaray timmi nisabo ngaray timmi don ko none go none dimmo fottenge goddo himo jogi kafa jaro ha jijan himo doga nange mo en kori jang o inana ay fus dan jijan non ka kafa do a ko goddo mi tayno soppi da goddo mi radimo libi kafa kan o dogi o lawi mi jetti kafa kan ko kanni so parono da aren taw hino soppa do hino kam kaw may mun ko antigi wadi dum nami do no nandi e hino kafa hino soppa do hino jogi do kafa moddu kajija duati ngewali chowo ya mabimbi wiete du nyaminge kon no way harana dun don atu du nyaminge don kadi tama o burdo sembude on ko wonde ko kanko tigi wari kono bay on nangama o falama bakudo dun e goddo no wawi harana ko hara ko woli kon ko gonga ko goddo ari soppi o ya wari mo libi ka fakan o ya ko bula o jaro yetti ka fakan tawrude mo ka fakan no wawi wonde dun do yete allawth joni si tawi sibbe o do warado be hebali dalil goddo go sina ber o dalil mo widen do be wi'e tayo be wondu
yoɓe sendu wondoje capanɗe joyi hakkunde mabɓe, ɓe wonda ha timman laabi capanɗe joyi. Na goto e mabɓe wonta ɗum, yoɓe sendu. Oɗa ko koto warado, oɗa ko ben makko, oɗa ko bappa makko, oɗa ko ben makko mawɗo, oɗa ko miñam makko. Inna joni onon ɗo sendeɗe ɓe yeɗdira toon ɓe, inna joni an babira o an ƴettu sappo e joyi, oɗa yo ƴettu jeɗɗi, oɗa yo ƴettu sappo e go, oɗa yo ƴettu nayyi, oɗa wona noon ha timma capanɗe joyi. Ɓe senda hakkude mabɓe haaɗe timmatis, ɓen ha joni mo bewi won oɗa wona ƴettu fuɗɗo inne babira o yo wonta o, inna billahi ko o warimo, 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 ha o timmina ko wiyano kon. Inne an kadi potto an kotirawo makko an kadi ar kankadi o jooɗo, billahi ko o wari siɗɗo an on, billahi ko o wari miñana, billahi ko o warimo, billahi ko o warimo. Hasi ko sappo waranono sappo on timma, an kadi potto oɗa kadi ara ha ɓe ha timma wondoje capanɗe joyi. Yo ɗum ɗo ko yeeso ñaawo wonni ɗe wondoje capanɗe joyi ɗo, si wattike e hoore o sikke ɓattiɗo pelletti ɗa haray fayda woni pelletti. Si ɓeeɗo fof sa yi ɓe wondi haray no woodi ko no woodi kamɓe ko ɓe andi, gasa enen en anda kono no woodi no woodi ko ɓe faamuno hakkunde oɗo waraɗo e o warɗo. Sina ɗum ɓe suusano wondude, ɗum woni ko sikka kon. Joni noon ɗo si tawi ɓe wondi ɗum ɗo ko ñaawore honɗum tabintinnete e o wi'aɗo no wari. Fuga haw en ɓe serti ɗo woɓɓe inni ɗum ɗo ko wawata tabintinde ko diya, kono tabintinneta wartagol. Ko waɗi ha joni pellette heɓaki, heɓike noon takko pellette, kono pellette heɓaki. Wonki noon ittirtake e no gasa, e wiɗon haray diya waɗɗike oɗo wi'aɗo no wari, yo jonnu diya o. E ɓurɓe ɗudde ɓen ɓe yaari wonde o si ɗum ɗo waɗi aray dalil timmi koyo ware, goɗɗum ngo ala tayib are ndaare ko honɗum kanko o wi ko konngol honngol o sembini. O wi wa tushra'u alkasamatu fil gatili, no lawɗina no shar'ina ɗe wondoje ɗo fi waraɗo. Ida wujida si o tawama himo wara, walam yu'lam andaka gatiluhu warɗomo on, wattuhima bihi shakhsun tumirama wardemo ngol neɗɗo. Haray en tawi neɗɗo no wara, en fellitali ko hombo wari, kono en ɗo no wirɗen ni ko oɗo waɗi woni ɗum ɗo. Yo siɓɓe wara ɗon yoɓe wondu watto e o sikke ɗa wona pellet. Wa dalilu alayha assunnatu wal ijma'u, dalil ɗe wondoje ɗo ko sunna nelaɗo on e fottangol sahaba ɓen. Amma sunna ka sunna fa fi sahihain, ari ka selluɗe ɗiɗi, an sahli ibn abi hatmata ittama e oɗo radiyallahu anhu anna abdullah ibn sahal, wonde oɗo gorko, wa muhayyisata e oɗo muhayyisata ibnu mas'ud, ɓeɗo ɗiɗo kharaja ɓe yaltino ila khaybara, ɓe yahi nokkure wiyetende khaybara ka alyahudu ɓe wonno ɗon. Fa ata muhayyisatu, oɗo muhayyisa o ari ila abdullah ibn sahlin, o ari ka abdullah ibn sahal, wa huwa yatashakhatu fi damihi, tawi mo fitifitinno e ka ƴiiƴam makko, yani si neɗɗo ƴiiƴal yalti e makko fayda ha woni weendu, imo dampita ɗon, himo dampita ka ƴiiƴam makko, kamɓe ɗo yaltuno yehi oya
wo bendimo layimo limma kon ari tawimo mo tufa yijanno yalta makko e mo dampita fa ata yahudun al yahudu be ari fa gala wibe aw ma fa ata baddo ko yahudun fa ga al yahudu be ari don fa gala wi kanko odo muhayisa o wi antum qataltumuhu onon ko onon warim ko onon tigi warim fagalu beni la o woye men na men warimude joni non e hino ko beni do yaltidi yahi khaybara goddo e mabbe warama dimo jong ari tawi himo hino dimo makonka woni piti piti nade jija mudum ko on do e mayde ala nokku den to fosina al yahudu be o ari o tay al yahudu be o ni ko non wari o goy be ni namen ah ko hombono fa gal rasulullah sallallahu alaihi wasallam nilal allah ma ke bay nyaawon na hewtinama mo hewtinama wonde awa odo mun sahal o mayi khaybarato warama kon dite hore wardomo al yahudu bonno be don ben nanga adda nelano maki mari be do sibbe abdullah ibn sahal o maki atahlifuna ene on wonday watastahiquna dama sahibikum otomati jojjidon ijang si wa fi riwaya ari fi laye go ta'tuna bil bayyina on addai sede wonde ko be al yahudu be wari o galu be inni marana bayyina tumme mara sede de fagala on tumatun ko ma kanibe atahlifuna ene on wonday non wondo ji chapande joyi galu be inni wa kayfa nahlifu ko honno men wondirta walam nashhadu men tawanoka walam nara men yali fagala o maki kanko ne lado tubri ukum e hisi nay on dando ina yamina wondo je chapande joyi ni kambe tuma bembe wonda wondo je chapande joyi hare be dadi on fagalu bedo sibbe warado be wi kayfa na'khudhu aymana qaumin kuffarin ko honno men jettirta wondo je yimbe heferbe ko be wontana kam be wari be ko heferbe est ce que men considérer wondo re mabbe den ko yimbe heferbe ni on tumati ko honno nelado wadi fa wadahu bi mi'atin min al ibli nelado sallallahu alaihi wasallama wadiri odo diya diri warado on gelodi temedere bi mana joni kambe wulliti ben be susali wondugol puisque wondugol foti hara ayi hada tawa be tawa ka be ya be anda ko woni tun yi aka goddo godon sina ben don no wa joni goddo o araha e bawo kowle yimbe e kodo dum o waredo weta areta hinuka o mai yimɓe hono gono e are ɗo taw are fure noka ɓa hoggo mon ɗo kono est ce que no wawi wondude wonde ko ɓen ɗum warimo no wawi ko goɗɗo o fotti e makko ɗon o warimo on tigui dogui yeehi lawol muɗum har ɓen ɗon ɓe anda ɓe joma jongo ɓe joma koye ngal sikke ɓuurade tan ine ɗen ko kamɓe ɗon warimo joni noon ɓe wi min wata wondude ɓaymene men tawaka min yiyali laɗo maki awa joni al yahudu ɓe ɓe wonda wondoje capanɗe joyyi wonde wona kamɓe wari siɗɗo mon on haray ɓe daɗi ɓe hisi on al yahudu ɓe ɓe wondi kono ɓe yaɓe ɓe tawi ɓe ɓernde mabɓe walaki ɓe ni mena ɓeɓe min hoolaki ɓe innu yadullahi maglula wiɗo junngo allah ngon allah worin ko guddo junngo makko ngon no fali ka dande o kata few oɗon kay wonude fenade ɓe ni min hoolaki almaki ko ɗulle
joni ɓay kamɓe ɓe suusaali wondugol joni ko wino ko wonde jojji ɗon ƴiiƴan ɗimmo mon on siɗɗo mon on ɓayno ɓe wawali wondude koye ɓe to wondu ɓay ɓen ton wondi joni jokkaaɓe hannde kadi kono joni ki wonki iwki ɗo ki yahirta ni narani tun joni konti joni état on ƴetti diya o anndaka warɗo few wasifa ɗum ɗo man aw mata fi immai nder guuwidiro tun goɗɗo warama nder gerewi tun goɗɗo warama anndaka ko hombo wari ɗo diya on ko état on ƴettata nelaɗo kanko woni président on o ƴetti o konti o ƴetti geloɗi temedere o jonni ɓeyni ƴette ɗum ɗo oɗo hadis mo tawa ton fotta sellugol makko hanko ni ma boukhari ma muslim karama koɓe mo ɓe nangiri sengo woɓɓe inni moodi oɗo hadis tindini wonde sen ƴetti tastahiquna damma sahibikum on tumati on jojjiday e ƴiiƴan ɗimmo mon on gol jojjudugol ɗon na diya puisque fi kala ɓe wondaali ko nera joni waɗi diya on idan jojjida jojjudugol ngol ɗon ko mana o haray ɗo jogi haqqe wartagol warɗo musidɗo mon on ɓe ɗum ɗo hadis on no holli wonde si tawino ɓe wonduno ɓe yanangiri sengo ɓe ndaare ka lannode ka lannode nelaɗo jonnu diya si tawino ko wonki kinnu si ɓe wondino ko wonki ɓe kimɓe hendotuno angal wondugol ɓe ngol harayno diya wattanoke mi mana mo ɓe ƴettiri sengo inni hadis on ko kañum fodde e muɗum koko yaari ɗon ko ɗon hadis on tindinta tayib o wiɗo fadalla dhalika ɗum ɗo tindini ala mashru'iyati lgasamati e lawɗinegol wondugol ngol wa annaha wonde ɗiɗe wondoje ɗo aslum ko lasli min usuli shar'i e lasliji sharia ɗin mustaqillum bi nafsihi wonɗo kañum tun feere na bako ndinɗo e lasligo ɗo ko fala ko abou hanifa woni sappare ɗo puisque abou hanifa no inni o ɗum ɗo wonata wawonde lasli puisque so waɗimo lasli ɗum ɗo no lundi lasliji bindeje andade wonde ittugol wani jottigu wartagol warɗo ko ɓe ɗum tabitira gotel e piiji ɗiɗi imma qirragol warɗo on kanko tigo inne ko min wari kaani ma ɗum heɓo seedeɓe ɗiɗo moko baɓe hoolaɓe nunɗuɓe wi'a menen ko men seede meɗen andi meɗen tawa ha kaari wari kaari joni noon ɗinɗo ndi ɗinon waɗali ɗo wani fayni ɗum ɗo wawa tabintinde mukku fi warngo ko waɗi lundike lasliji ɗi ɓeyni si lundike ɗi lasliji to kañum kadi ko lasli feere mana ɗe tugale to no rondi feere en waɗi ɗo kadi tugalal pilewal wongal gon kangal ngal rondi kangal kadi ko maggal ko abou hanifa e jumhure no yara ɗon nokkeli ɓuyi o henna sen tabintini ɗum ɗo haray ɗum ɗo lundike lasliji ɓeyna heyi ɗum ɗo kadi on waɗɗo ɗi lasliji toon ko on kadi waɗi oɗo lasli ko ɗum ka musarra ko ɗum o yiltiri hadisu musarra o inni hadis on no lundi lasliji ɗin ɓay lasliji ɗin ko wonde si a bonni goɗɗum ko embere ɗum ɗon yoɓata sino jogi yeru muɗum sina ɗum musarra noon wona yeru yoɓa wona coggu yoɓa ko waɗi si tawi goɗɗo ɗayni goɗɗo yeeyowo nayi ɗon andi nagge so tawi ko ɓeyge haray ko beɗɗuge no wiyete noon ko beɗɗuge nge jogii ɓiraɗa moƴƴi piri magge on sattay si goɗɗo no arde sooda fii ko accita awdi ma fii ko ɓira yar ko ɓira yarna ɓiɓɓe muɗum kañum hore mum yara
ko be ndarata ko be subu mardi biradan di jonno wobbe go ko honum fulbe wuro go ko honum be watta si be andi joni masalan ko alkamisa woni woni lumo go e alarba be jabata e bikkoy koy yani nyala hoy koy muina be acca don fayda balde di fop hara yerinde jandi ha woni ni foti ni si so do ben ari be arbin e nge ndari yere nge do non ko beddugo ah en mena nge ko birete nge aronke si tawi joni ko 3 million nge yeye teno si nge ala no bira tawa no wayede 4 million on tigi so dira sabunu o yahano ko bira aranon dun heba don walitir jeddi de nyande si woni jango mo ko biro yata ko heba ta ko walitir didi maliti tatun he ay huda don ko wadi mi jaka o dayna o jamfila dal ma kita on wadun gel naydi o wi mo wada ma non dun so biro yi e der balde tati tabo yo biru birande aranere ndo o bira kadi jango mo o biro ya faddi jango mo o ndara si tawi jango nge faddi jango on dangari niveau goto jasi e ko wonno nyabirande aranere wandi jaka o dayna non ko birada maradan ka yeyre o soodi lano maki yo natti mo fala musubina yo nattunge kon da birar na go biri don o yari yo wadu saare tamaro o nattida e magge saare tamaro mana kilo di defecere tamaro o nattida e magge o hetta cioggu ko buddin fo jonno ngi den andi do siko mbewa enen yibirata mbewa yibirata bali kon nokel go birete en nagge e ngeloba hiden andi dun don si birama pellet birarna fotata e kadno way nagge e nagge ngeda biradan didi non biradan e mara yeyre ha duman noyke no way ngeda biro e nga hebo ya litre joyi ngeda heba litre jeddi do fow non fi kala no urdi na do wadi fow ko yobete ko hunde wotere Abu Hanifa ni dun do lundi ke lasliji ni pise lasliji ni si a bonni goddum si dun no mari yeru ko yeru mum addata si mara yeru hare ko cioggu mudum cioggu ngum ko embere mum on joni telephone si tay joni o Samsung G7 M5 na pri goto joni si inna ma sa bonni G7 e mo bonni G5 fo ko pri goto fo ko 500,000 har bin haray toñe wadino be inni bi mana haray hada khalafa al usula o rutri dum jomur wi dun do kadi ko lasili ferejo puisque ko waddo di lasili jito ko on kadi wadi dum do idan naftu do ko dum o sappi do o wi wa annaha aslu min usuli shar'i mustaqillun bi nafsihi on fami tayib wa qa'idatun ko tugalal kadi min qawaid al ahkam imode tugale nyaawoje den fatu khassasu biha al adillatu al ammatu dun do hertire dalilji hunnudi din dalilji hunnudi ngen woli ko wonde nyaawore tabintintake tentini ittugol wonki suona gotel dida pijridi imma bayina dalil madun igrar en fami do ka tayib o wi wa amma shurutul qasamati amma no sharti ji fi de wondoje do famin ahammiha wujudul lawthi no jaa e sharti ji burdi himmude fi de wondoje do wonde wode gol taho e ko moddi mana mun ko moddido ko dalil mo timma wa huwa wa uwido kanko fandi wa huwa al adawatu dhahiratu bayna al qatil wal muttaham bi qatlihi dundo ko non e laus ko nando to laus yani laus on ko dalil ghair kamil no je ay dun dundo ko sura sitawi no andano ngaingu feñungu no wodi hakunde o warado do e o tumado no wari
wiye masalan himo jaatino beengu makko yimbe benno andi dum hari hakkunde mabbe njuri ala ton ko nyama ko woni joni non iye oya no wara daga dambugal oya fure oya ka yeso kuru oya yani njaatinodo on yi ahi mo wara fure makko on tawa ka yeso dambugal mo on jaati be ngumun on do lawso hebi ke ka dun don ko mu haqi gunatu ni ta ha no tanjina sinan ko o warimo ka nawi gol no gasa dun gasa ala do fes ko igol a o warimo ma hibe podo ni no fi leydi tumbu leydi be gerde fi tumber leydi do madina do fi bayi be jawi be cippi ke be yayi ka justice be ha goddo mabbe hetti on hettudo don masalan yi o yeno wara ma e fure makko takko e oda mo hettali sifo wona dum ma baba goto be andudan yani baba goto yagal balewal kirkirgal andano gal futa lawgal tawno hakkune mabbe goddo e mabbe e masalan yi eno tufa o ina min de ko kari wani midum en fami be dun don hebo o wi kal gaba'il allati yatlubu ba'daha ba'dan bithari wa no misal leji tawa lenyol go no warani lenyol go lenyol warananga gol no kamba dabba yottagol sa'ar ko yottagol be amene kadi nyande men habbe o nyawli ko lutata yi enon goddo e ben kambanabe no wara e zone be da kambube kono goddo wota waka ha wara don non ko laus en fami wa kullu man baynahu wa baynal maqtuli dighnun يغلب على الظن انه قتله من اجله كلام متوت حقنده مو اي ورا دون دغنو كو غايغو حسد هجد غايغو نو حقنده مو دون توان سيكنو ياي حامو توي ونده كو كانكو واريمو سابو غو غايغو غون كوناغو دون هراي دون دو وني لوث وني دليل كونو اوتيمال مو توي كي كونو اوتيمال joni haray ko honno timmitinta don o wi falil awliyai no wodani waliyabe wara don sibbe wara don hina idin ontumati an yugusimunde be wondata alal qatil e hore wardo on wonde ko kanko wari idha ghalaba ala dhannihim annahu qatalahu sitawi jikke sikke mabbe den buri jalaade wonde ko kanko wari mo wa in kanu ghaibin haisi hibe wirni nonon fewndo ko warete be goto tawaka kono si be tanjinike ha koko wonno hakkunde mabbe ko dun defi o yo warmo menen do ko men buri batti fellutude men fellita pellet kono mede yi ha batti fellutude wonde ko kanko warimo hara be wawi wondugol waqtara shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah odo shaykhul jul islam o subi kanko anna al-lawtha la yahtassu bil adawati o wi o lawthu do gol moddugol do dun do herto ta ngaygu tun wongu hakkunde warado on e tumaado no wari on bal yatanawalu kullama yughallibu ala dhanni sihhata ad-da'wa bal dun do no wawi natude no wawi mobindirde kala ko tawata wala has tama'u semba sikke dem batto wonde pellet sellugol nodditagol o nodditido wonde ko kari wari siddo an wan hon dum katafarrugi jama'atin an gatilin wano jama sertugol e tawahino warana bimana joni sitawi en
ari en fotti e goddo no wiide non nan en fotti goddo himo jogi kafa muddu ka jiidan en nangimo en yahi yeso don e yi goddo go tufaado ma soppaado no mayi dun do kadi haysi tay ngay ngo ala hakku mabbe few be wona be sibbe fesbe ho wondiral haynde wotere en anda hay hunde ko woni hakkunde be kono sibbe o do warado si nodditi ke wi ko o do dey wari o yani jikke no batti fellutude wonde ko gonga mabbe do kadi ko laws ko dun do woni ko selli kon wona wi gol ton ko ngay ngo wongo hakkunde yimbe dido wa shahadati man la yathbutu alqatl bi shahadatihim no jaa lawsu kadi sedi tagol be tawata wargo tabita tafi sede mabbe de ngandina sede na sede tido wo sede mun jabete ka hududuji e ka isas sonnajo sede sonnajo yettata ke fewka barmini e wari joni no sitawi sonnabe dido seditike en tawi goddo no wara gorko hay goto hari alado sonnabe dido be inni ha menen dey men der reeni meden tawa ha ko kari tigitigi woni ko wari o kal islam on sede mabbe don pet wadata ha ya warte ko sede duitido joni non on don sede woni laus woni mande battin dum pellet dal battinu pellet ko nal pellet do no wawi sibbe on warado no wawi wondugol wondoje chapande jowi watto e sede be sonnabe do dido on tumati haray tuma don haray yudanu si en wi gasama on tabintin nay wartagol haray ko yo warta si en wi ko tabintin ta ko dia yo itu dia wa nahwi dhalika e ko nandi e dun do qala ahmadu imam ahmadu wa maki adhhabu midu yaha ila alqasamati fade de wondojo idha kana thamma latkhun sitawi no don wujagol latakha ko wujugol dan si batte no wodi si batte no wodi ko hollata wonde hi ko bedo wi ko o do wari kon batte no wodi ko no wonali pellet wa idha kana thamma sababun bayyinun sitawi no don sabu bangudo wa idha kana thamma adawatu wala sitawi no don kadi ngaingu wa idha kana mithlu almudda'a alayhi yaf'alu mithla hadha sitawi woni kadi o wullita do hore mudun tumado himo wowi gollugol sifade golle do ko bandiru andirando wargol onangama takko ka goddo wara e der quartier on goddo mayi don takko don bandirndu nangama takko don wondu wadde dum dun do fo ko lawsu wi'ete yani ko latkh dun do fo ko sab bangudo tanginado haray ko kanko wadi dum bayi mo wowi wadde himo andiraado imam ahmadu wi sitay dun do wadi kanko o jetti gasama on haray no gollitire no huure no hutore hutore hondum yotta njottigu gala sheikh usam ibn taymiya ta mualligan ala dhalik sheikh usam ibn taymiya o maki ko aggugol e hore ka ngol kongol imam ahmad o maki fa dhakara umuran arba'atan imam ahmad o janti do piji nay al-latkhu wujagol wa huwa at-takallumu fi irdhihi ka shahadati al-mardudati o wi kanko faani do ko la wal latkhu latkhu huwa at-takallumu fi irdhihi ko wawlugol e fi teddungal makko ka shahadati al-mardudati wano
seede ruttaado e misal goddo inna goddo seedo e goddo wonde o wadi zina o nangidama e debbo mami nangidi o e debbo inne ko hondum woni seede ma enna ha min de ko min tum benna seede ma on jabataake jonnum on mo o wino wadi zina ma o nangidi mo e sonnaajo en andi hakkunde ben don hara juri ala don hande kadi si o do sedino do sede mudu rutta tawama no mai oda tumanodo tawino no gonsengo don wi dun do imam ahmad wi dun do ko latkh no wawi haray ko on moné ko kaari bonnata mi inde inna mi do nangida e rewbe mi do wadi zina o wattata wakam haren woni tuma dun non ko tu ko go o wi wasababul bayyinu kat tafarrugi an qatilin e wo sabu kadi feñu do wajama joni fotta yimbe no doga hebe doga yahen kabe iwri ton tawe goddo no wara ko dogi ni be ko dun non andi hay ko baybe wari o be huli be dogi fiota be nangi ko no way hara ko do haaji mabbe wonno dogude way wal adawatu e ngayngu kadi wono hakkunde no wirde non masalan si on tigino e makko no habuno fi tumbere leydi be gerdi ha wuli kati wa kaunul matlubi min al ma'rufin bil qatl konon kadi o wullitaado e hore mudum tumaado tawahimu andira wargol ko bandiru warayno moji si tawi o do wobbe nangimo inni ko o wari sibdo amen on hino e do kadi haray e dalil battido wonde pellet hebi ko non ali pellet o addali do wono malika ko be kambe be addi si tawi neddo on feewndo ka o mayata don o wi ha min de ko kaari warimmi si mi lutti e dun do ko kaari ngal piggal do ko kaari piimmi dun ko men do tunno wonno don piyan ha o weddorimmi o fofimi kono yimbe argol tay o yahi si mi mayi do ko kanko tun on tigi maya ko wi den kon nana do telen 90% ko wonde ko gonga makko kono no way ton hayse ko 10% ma 15% no way hara o faana mo ton toñude o faala ton wadde règlement de compte su ka kallannugol do o rewna e makko ko dum wadi wona cede pelletijo cheikh l'islam ibn taymiyyah wi wa hadha huwa as-sawab ko dum do woni gonga on wonde nawi gol ko ngaygo ngun ton di do piji ani ko ngaygo ngun watta ko ha battina wonde pellet di lintaada kadin kadi ko gutu woni laws wa qala imam ibn qayyim rahimahullah do kadi o maki wa hadha min ahsani al-istishhadi dun do no jaay ko buri mojjude e sedina gol e yettirgol sede fa innahu dun do i'timadun ala zahiril al-amarati al-mughallibati ala dhanni sidqal mudda'i o wi dun do no jaa e sedeji sedin tinngol burngol mojjude sabu dun do ko tuugini ko bahi ko e ko feñi kon e mandeji al amarat ko mandeji dun do ko tuuga e mum reference on ko ko feñi kon e mandeji din mandeji di foli nay sikke gongugol wulliti don yani mandeji wandi joni si goddo inni ko kaari wadi hunde kani kaari wari o do siddo am mo hato yini e dalil joni non dun do tawde joni ngaygu andama no hakkunde wi adu no wari on e wara do ma di da piji din do mandeji wadi dun do wada ha sikke fola wonde o wi do no warana do o ko gonga makko
fayajuzu lahu an yahlifa haran dagani mukanko wulliti don de wonata bina ala zalika ma gole hore dun don wayajuzu lil hakimi no dagani nyawawon zizjon bal accu wuri yajibu alayhi no waddimo mi gol no dagani mo accu dun wuri no waddi e makko an yuthbita lahu haqqal qisasi nde o tabin tin nanta o wulliti do hakke yottagol awi diyati madum yo o ya ittu diya ko buri fande kon kam ma ilmihi wonde andugol mo annahu lam yara wondude andugol nyaawowo o do wullitido o yi ali ha koko o wulliti o yano wadi mo go warngo o yi ali walam yashhadu o sedaki kono mandeji din holli wonde hi ko gonga makko o watti wondore kadi honde don intaha ko do hala ibnu qayyim kanka do kalanni lakin kono la yambaghi lil awliyai handana e be waliya be wara don an yahlifunde be wondata illa ba'dal istithaqi si wona bawo taho holnugol min ghalabati dhanni folugol jikkere o tabe hawjutum be wonda istithaq athiga yotaw be dabuta be yahabe holo be holo sikke mabbe de buri jalaade wonde hi dun do ko non tigi woniri tabe wonde hore fenande wona sikke tun tamawtu nanda tun sedani tun be na mena do me wonda wayambaghi lil hakimi no foddani kadi nyaawowo an ya'idhahum de o wajotobe taw wa yu'arrifa wa andina be ma fil yaminil kadhibati ko woni e der wondore fenandere minal ugubati modelette don kadi si tawi joni be ari be inni menen o ko wari siddo amen go men tawano kanon de kono no nandi manenden manen holli wonde ko kanko pise o kamba modo o kamba modo ha awa kabe fotto inna mi warete goy men aro ino me tawi himo o ya no fure o fure on kadambu gal o ya nandani men joni nyawo yo joddi me tawi na he on andi no mo wondi wondore fenande yo ngandi haray ko do to yaminul ghamus ko wondore mutinende on tigi e der lette do ngandi wondore fona fenande ko Allah wi inna ma yaftari kadhibal la yaminu bi ayatina o andi o hulbina be don ha sibe ni menen dun do men sikita ki goy fayda o inawa bismillah wonde wa min shurutil qasamati no ja ka di fayngi sharti ji de wondo je do an yakuna al mudda alayhi al qatl fiha mukallafan ko yo tawhara nodda do e hore mudu wargo gon e de wondo je do yo tawhara ko hellifado mukallaf in mukallaf an yakuna baligan aqila sitawi joni ko pay ko wullita e hore mudum de wondo je do jettataake siko fetu do men fala tasihu dawa fiha ala saghir wala majnun noddita gol ma wullita gol e de wondo je do gasata ko e hore pay ko wullita ma e hore fetu wa min shuruti an jaa sharti de wondo je do kadi imkanul qatl min al mudda alayhi newagol gasugol wargo gon e o wullitaado e hore mun tumaado wonde ko kanko wari tawa o do no waawi no gasaka o waawa warde o fa in lam yumkin minhu al qatl li bu'dihi an makan al hadith waqta wuqu'ihi lam tusma ad da'wa alayhi si tawi newaki ka tawata ko odo wargo gon hara ko e makko iwri sabu hondum sabu woddi tagol mo e nokkure ka dum wadi don fewndo ko dum watta haray nde wullitane don hedataake wuri si tawi joni inama ko jemma feddido do o sibdo amen do wara ko kaari wari mo ndarama tawama kaari non on wi ardon on jemma don harimo labbe ma harimo Senegal ko kanyalo ma do ari do kadi jettataake
ko wadi wawa wonde haray moto o wada goddum ga ko non kadi sitawi no anda yani odo no loif ha feedi o yiminta hay ciongi fayda si odo kansa mena mo kanko wari karijo o andira ka labu mo andira ka pinka mo andira ka hunde o andira ka joga gol dole wana karate wana kungfu wana ifus do kadi jettataake ko wadi hakille jaba wonde ko odo wari ma fi imkaniya yani ko sitawi no newo katawata yi ngo war ngon wawi wonde hara ko o wari imabe won gol e nokkure den on jonon don e dole makko den tawa hi den dole makko no wawi warde o haysi ko uttere makko ma ala mo jogi on o ala don wawi hara ko odo o hutori fi war gol odo wasifatu dun do woni sharti yi fi yode wondo je do yode hutore yon non wasifatu qasamati sifa de wondoje do non ko honno dum wondirte baaw en andi joni be tawa fuddo de dalil hebi ke ha mu toyke en andi odo wi ado ko kanyum wari no gasa wonde hara ko kanko wari en yi sabuji mandeji hollaidi wonde ko gonga ko kanko wari hayi wonali pellet dum do fawti mi yoni waliyabe warado on sibbe makko ben be banne yo be wondu non joni o yi wasifatul qasamati annaha idha tawaffarat shurutu iqamatiha wonde sitawi timmi shartiji darnugol nyinnugol de wondoje do haray ko honno de wondirte o wi yubda'u bil mudda'ina fudor taw wulliti be nodditi be ben inni ko siddo amen on ko o wari siddo amen on fa yahlifuna 50 yamina be wonda wondoje chapande joyi tuwazzaw alaihim de sendete hakkune mabbe ala qadri irsihim min alqatili embere ndondi mabbe din din e o warado yettaydo feccere ndondi din o jetta feccere wondoje de yetto o jeegabal o jetta jeegabal wana non non be wonda anna fulanan huwa alladhi qatalahu be wonda wonde ko kari warimo inne no wirde non nane inne anko kanko an woni biddo makko ko asibotodo an ya duaje tugol feccere yettu wondo je no gaye joy oda ko koto honno wete ko koto makko onno yettu wondo je joy oda ko hunde kari makko onno yettu wondo je sappo wanno sendite chapande joy on hakkone mabbe on tuma be wonda o inna wiyata yetto gebal burdo gebal dudu galon kan dondi o yetti gebal burgal dudu gal ka wondo je o adde taw jodo hi ya andino mo wondi fenande haray o hebi bakkatu jano da andi hulbina mo don ha woni mi do wakili mimmi do andi min wuri fayda mi sikita ko no sikiti mi sikita ko warim a wondo billahi ko o wari koto am ma o wari benga o wona don kontane mo go didi tati nay joyi hatima kanko gebal makko gal kanka do potto o da kari ara wanano wa yakunu dhalika bi huduri al mudda alayhi dun don gol wondu gol wa yakunu dhalika bi huduri al mudda alayhi gol wondu gol be wulliti be yo taw hara wullita do hore mum on don kari mo tawa fa in abal warathatu an yahlifu sitawi non berono be do dum woni awliyaul maktuli be do be salike wondugol awim tanau ma be haditike min takmilil 50 yamina timmingol wondoje den chapande joyi wobbe wondi wobbe ni men do me wondata haray ko imma be wondube fuddibe inne joni awagasi joni timmine fo be ni o men ko amen ko me wondata beda kambe no be ni kambe wondata masalan baba on wondi biddo wi wondata ma biddo wondi baba on wi wondata ma biddo nge baba on wondi nena goto wi wondata haray ko honno watte wa fa innahu yahlifu al mudda alayhi haray ko wullita do hore mum on noddita do hore mum ko on wondata kanyum 50 yamina wondo je chapande joyi idha radiya al mudda'una bi aymanihi sitawi be wullitibe be weltori wondore makko den be jabi wandi be yada nane muhayis
sibbe kanko sibbe makko be jamaano wondo jali yahudde be wi eh ana ko wondo je yimbe heferbe ko be men de men jettata men je d'accorda dum few kono joni si tawi kambe waliyabe warado be ami wondugol ma be wondi kono be timminali joni ko yewi aw ba joni on ami wondugol ma on wodi hano ko go on dartike joni odo mo wi don no wari sido mum on yo wondan on wondo je chapande joni na kanko wari are lanni be ni gasi so wakili ke men do haray problem ala so wondi wondo je chapande joyi billahi onami warim konte go billahi nami warim billahi nami warim hati mala bi chapande joyi kare gasi jono sitay be weltorali si be weltorali ko wi den ko haray eta on ko eta on doa jonnude diya o warar do fa idha halafa bariya so wondi ara o hisi wa in lam yarda al mudda'una bi tahlif al mudda alayhi sitay wel torali wulliti ben wondugol wullitaado hore mungo fadal imamul qatila biddiyati min baytil mal haray lando on almami on yo sottitir wadu diya warado on ka jawdi ka kesi eta ko don ittete haray o jonne diya non la sallallahu alaihi wasallam wadi nonu li anna al ansara sabeta kambe madina muhayisu en lamam tana usanga be haditino min kabuli ayman al yahudi be haditino be sali jabugol wondo jal yahudude te kambe kadi be indi be wonata ba be tawano ka be yali fada nabi sallallahu alaihi wasallam al gatila min baitil mali nelado wanno fidya so, wanno dia o sottiti o warado do dia on ka jawdi julbe ben wali annahu lam yabqa sabilun li ithbati dami ala al mudda alayhi sabu kadi heddaki lawol hande kadi fi tabitingol dan jijang e hore o wullitade hore mo wiara no wari bay sede hebaki pelletijo sibbe warado on be wa be huli wondude yoni ko hono tabintini tan anji jangi hore o inen ko kanko ele kanko o wondi wondo je chapane je wondi na kanko do sengo mako ngon joni sengo mako ngon jiccini sabu de wondo je de wondi do chapande joyi e hulgol be ya wondugol don non si pitini rama hara yoni mo lonko ko yaltinamo bayno nay wonki ki luttir niki waranaka dia yoni heddi ke dia on e hore eta on فوجب الغرم من بيت المال هرى وقتك نجودي نين غرم كو تاكسي اون كو تاكسو غونغول كو ايتيتي كون نون وونتي جوني هرى اي هوره بيت المال اون سودو جاودي جولبه كفان كفاني دي لالا يضيع دم المعصوم هدرا بلا مبرر لاهداره في وتايبو جيجان رينادو هيوادو دان يها ميره هدرا كو ميره بلا مبرر كو الدا السبو dagido newnodo li hidarihi bonnugol dan jiyan do taban jiyan neddo no bonne da merine hidar meringol kono hara sabu mubarrido no wodi sitawi o wadi zina bawo o sangagol don jiyan makko dan hibbete dan merine tawa diya ala njottigo ala kono sabu no wodi don on sabu ala wagari ikhtalafa al fuqaha'u في الذي يثبت في القسامة إذا توفرت شروطها وحلف أولياء القتيل خمسين يمينا فقهاء كرمكو من بلوتون ديري كهون دون تابتتا إن دي وون دوري دو دي وون دوجي ستاوي شرط جي مجي ان تيمي سي بوراد ام بوون دي وون دوجي چاپان دي جوي هاري كهون دون بهندو تو هون دون تابتان تابي والصحيح ابو ديسلو ده كون كونغوري كرامو كوبن انها اذا توفرت شروط القسامه انها اذا توفرت شروط القصاص بعد توفر شروط القسامه وتمامها انما يثبت بها القصاص على المدعى عليه او يكو ابو ديسلو ده كون كو وند سي شرطيجي في يوتا غونغول تيمي نجانغي نو شرطي يوتا غونغول كا
bawo kadi shartiji de wondoje do timmi wondoje den timmi haray ko hon dum tabitata don sabu den wondoje don haray ko yottagol waddo yottagol wullitaado hore mum shartiji njottigu ngum en andi ko be taho tawata wardo on ko hellifaado jon haqille yo taw hara wardo on e warado on hibe fota ka dina e ka ndiman kagal ka yo taw hara o warado o wardo o kafidali e goddo go mo yottataake si wari e der wargo ngo e kongudi go yo taw harna o dolaado si tayino di shartiji do fop timi yo taw hara wona o baba kadi mo wari on baye ngandi baba wartotaake sabu biddo si di do fop timmi di shartiji fi wondore den do di fof kadi di timmi sibbe ben be wondi wondoje den cappande joyi haray ko hono heddi ko yuziz yongin awa joni mahagol en darugol wonde shartiji yottagol gol timmi e hore odo wullitaado e hore mum darugol wonde shartiji fi wondoje den di fof maji di timmi darugol wonde wondoje den kadi de wadama immorde e be waliyabe odo darugol wonde ala ko hadata hande kadi fi odo yotte haray mi nyaawi wonde ko yo o warte gasi koni don do ko du haray tabiti dun do budi sellude e kongudi wi aadi din ka fuga hawe kon no wodi be o sinum do foktimmi kon o wartataake diya on non tabite fi honum be o subori gol kongol do o wi le gawlihi sallallahu alaihi wasallam kusamma kullu sallallahu alaihi wasallam kawamaki ya halifu kham ya halifu 50 minkum wonday chapande njowo e modon ala rajulin minhum e hore gorko goje ado be wonde ko ndon wari fayudfa ilaykum bi rummatihi o foppu makko o jette o watte soke je modon wadon ko faldon ko do ko holli na sallallahu alaihi wasallam ko maki joni onon sibbe warado be on chapande njowo wondo mo be wondore wotere maado seeda modon wondo wonda wondo je chapande joyi e gorko jeado e bedo innon ko kari jo wadi si on wadi dum o fop makko jette o jonne on wa fi lafzin li muslimin ari kongol gol imam muslim kanyu filli woy wa yusallamu ilaykum on do mo wondo do wonde ko kanko wadi si do mum o jonne on fatagumul kasamatu magamal bayyinati de wondoje do de daroto darorgal sede yani wondoje chapande joyi wayi wasaji ko yimbe dido sede inni mere benen tawa ha warim qala allamatu ibn qayyim o do maaki rahimahullah an thubuti alhukm bil kasamati fi tabtugol nyaworne sabu de wondoje do o maaki wa laysa i'ta'a وليس إعطاء بمجرد الدعوى وإنما هو بالدليل الظاهر الذي يغلب على الظن صدقه أوي دي وندو جدو شابان دي جوي وناتون جنو قل نياوار فيتون ولي تاما نادو فاندي دو دي بمانا نياوار مهان دي دي وندو جدو شابان دي جوي باو دليل mutimali hebike de nyaawre wadande don wona wi gol tun ko ko wullita dun tun awa nyaawo wi awa gasi mi nyaawi joni ko yon wartum nadu wa inna ma huwa bid dalil zahiri and dun do de nyaawrdo ko de mahi ko e hore dalil feñudo kadi alladhi on dalimu tata yaghlibu ala dhanni no jikke no fola sidguhu gongugol on dalil do fawga taghlibi ash-shahidaini onno wurinno sengo kadi folingol jikke
seede be dido wa huwa lawthu dulle ko o lawthu do wal adawatu zahiratu e ngaygu feñugu wal qarinatu zahiratu e mande ma e mande yaltunde feñunde fagaw wa shari'u wa shari'un dolnini hadha sababa o sabudo bistihlafi kawondi ngol 50 chapande njowo min awliya il maktuli imorde e waliya be warado on allazina ben yastahilu gasata few mustahil ko ko gasata few haqille jabata ittifaquhum be fow be fottugol kulluhum be fow mabbe ala ramyi e bugagol al bari'i hisudo dadudo mo innocent jomo wada hayunde bugomo bidamin wonde mo hibbi jijan laysa minhu tawa dan jeyaka e makko wana e ne tawa nakan ko wadi be fo be fotta be baka dun e makko be toñiramo dun wala o wi on andi di dalilji burdi durude di mabinitu ala ghalabati dhann ko di mahi ko sikke battido pellet kono ko sedaaje majji woni pellet o wi sede be dido tajuri en nangi do joni gujjo sede be do ari inni mena meden tawa ha o wujji dum ko sede hi wonanta en 100% wonde be ko gonga be wuli no wawi be halda dum be en he andi oda andi o muji sede ki do joni yeso be do mako babe wonde ko wujji o lutte ka kaso sedo den hara be toñu on ihtimal no derton o wi be wi do no joni kanko ibnu gayyi mo wi do de do wondoje chapande jowi wattide hore de mande da battinde wonde pellet no jogi dole ghalabatu dhanni dun don no buri ghalabatu dhanni sede be yimbi do pet e hore fo no fottan wonde sede be dido dun no tabintina isas jottigu en fami ko dum o wi andi ko o rutti do ko hanafiyankobe mini no dun do ko da'wa goddo artugina men ko kari wadi sido amen gon nyaawo ngina awa men newni joni hara ko yon wartongo ko ina mu jarru da'wa de o wi ko dalil feñu do kadi tanjina do sikke no batti wonde pellet wonde ko gonga o wi menen e onon fo yen jabi wonde si tawi moko babi do ari inni ko kari wari kari en jabanay be sede mabbe on jetten kari jo si satti jidin timmi warto dem don le ko zannu woni don fayde ko zannu ghalibu goy kon on zannu ghalibu don e dun da taway ko dun da buri wonde zannu ghalib o wi fewnu jabanto dun da sal dun da tayib o wi wa qawlu sallallahu alaihi wasallam ma kunila do ka maki dum walau yu'ta unasum bida'wahum kalu maki tayno harayim be ben jonnama ko be noddi to ko be inna wa ko kari wadi mi hunde kari e wi'a wa ko gogonga ma nan maki dum si yimbe ben jonnama gongi nama ko be woni e wullitade ko wullitande mabbe de inama ko gonga o wi yimbe go nodditoto ƴiƴa yimbe go e jawle mabbe woɓe go arayna men min ko kaari barminimmi ɗum ko kaari soppimmi ɗo ko kaari waɗi ɓiɗɗo an o kaari waɗi ɗum ɗo kaari ƴetti yawde andi o wi on hadis ɗon la yu'aridul qasamata bi wajhin ɗum ɗon lundaki falodirali sakkaki bonnitali ɗe wondoje ɗo hay yeeso woto fa inna ma nafal i'ta'a bi da'wa mujarradatin andu nelaado ko riwi ko jonnitirgol tum gonga sinodda nodditagol tum wigol tum ko kari wadi min hi ko gonga kari barmini min ko gonga ma goy ko kari nyami jawdan ni ko gonga ma har landaki mo hay sede dun do no cert don ko don sar sar maaki wonde yimbe be nayo be jonni nayo be wulli tum be winni ko gonga mabbe ko be da bire dalil do no certi do dalil hebike battido wonde pellet idan dum da ko fere wona e makede
ko yewondiri en nun ko wonde nayo yimbe ben jabe jonnitede gonga fitum be wullitike tawa dalil labbaka do non ko wullitande wondunde e dalil jogido dole kadi nyaawre ma ha hore mudum idan dun do wawa dun to wata bugaade dun do falolira intaha ko no hal makkan lanni qala al fuqaha rahimahumullah be yimbe fambe be maaki yalla yurmimbe wa man mata fi zahmati jum'ati aw tawafi mumayi e bijondiral juma kayaltugol kadambude ma kanatugol kadambude bijondiramo no ha goddo mayi maka wangagol e buskilaz wadi ha goddo go mayi fa innahu tudfa audiyatuhu min baitil mali odo kadi diyamun on ko jonnete sibbe makko ben ko immorde ka suudu jawdi julbe kafanindi fi honnu lima ruya an umara sabu ko filla ko sayyidina umar wa ali e ali annahu utila rajulun min zihamin nasi bi arafata wonde neddo warama e bijunira limbe nyande arafa fajaa ahluhu ila umara yimbe on don warano be ari ka umar tay kanko lonti fagala o maki kanko umar o wi bayyinatukum ala qatilihi adde dalil modon e bayina modon wonde ko o do warimo on tumati ndare no reglire on tumati fagala aliyun ali wi ya amiral mu'minina ko ayyo amirul mu'minin la yutallu damu mri'in muslimin la yutallu bonnatake ni tum jiyan neddo juldo in alim tagati lahu saari andi wardo haray ko on don jonnata jiyan dan wa illa sitai andali fa a'ti diyatahu min baitil mali haray jonnu diya o warardo bay andali wardo itta dun ka julde ka jawdi jawdi julbe kafanidi dun do ko kongol ali radiyallahu anhu o retfi do amirul mu'minin fere amirul mu'minin dun do sahabaabe no tawano e gaka goddo go wuldo ko lundi dun do bi mana kala ka jama moboni wadi guru garare do ha goddo ma hinder ton andaka ko kari wari mo haray o do jija makko na nay wonu mere la yutallu wattake tun ni wano cuddi sajirtani yorta woni mere anji jandon be dan jonnane dia be se ko dam masum yonno hebaaki lawol wi etedo ko odo o fawe jon lutti honto ka kesu eta kesu julbe ben bay dun non ko fi julbe fop wadana do haray wana yo sibbe makko ben perdir ni tu donc yo itte don o jonne dun do e kala movement waddo ha yimbe lutti e mudum andaka ko hombo wari haray ko ni hana wadirede en torki Allah yalla fami dina kan famu sello do arti kan kadi gollitirgol o jabana en se en golli wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyihi alamin kawondo jono so ontigi billahi wallahi tallahi nami wadi donc wondo re wotte kontete ka ko tati ko tati kontete so wa inna billahi nami wadi wallahi nami wadi tallahi nami wadi mas o